ray e ono wonbe salminde ben fo mede wi ana wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ray musibbe e wowa wadde video fayda joni sina e jumaaje den kono wonde be inne ko yani no firta ko saati pijigo no wodi sidi wadi a yoto kalkila hatawa afankai yani ka awolai tawa fankota ko harota ko so kono mi faala wolu goldo hande enen be do bibbe Foulbhè tawno be mawbe mudum nyande go no jogi organisation motawata siga mudum ala e hore leydi ndi hande en ari ha e yiltitike ha en hewti ka dam kaduma ka mir kani en ari ha ka gimbal e rekili ha ka gimbal so ko mi fala yewtu gol do kon hande ko fi kala pullo futa yo nanu ko mi fala kon halude ko hakkille makko den wawata famugo ko moni kon halude o anda si o jabay ma o bugitoto kon haraylam fala o do video partage non emmo au maximum fiyo hewtu noppi kala pullo futa kala pullo futa ma kala yidudo yo pullo futa yani yalto ender o system dani do do no do anande haray o video ko yawtendo ko do wadi wiwden haray yandis yette tammo on darum video on kun en jotinta kon si Allah jabi ha gasa waden hondum kadi partage mo kadi partage mo kadi hare ko dum faala halu gollo e yi iko fewndi ko koni ko wadde mimmi ala wolde do fi video ko wadi ma audio ko wadi ma fi kari ko wadi ma fi kari ko wada ko moni halde kon ko fi jiyam pullo on ko fi pullo futa on ko dum woni halude on fami kono mi faala halanden do go go o acce sendindiren ko wi'ete joyre e hakkil joyre e hakkil on fami pullo futa no do wa sendirde kon woni joyre kon do woni hakkil enen hande hide mari joyre ha kono hakkille den no fandi moja hakkille den no fandi joyre kon woni joyre ko ya joju ha anda ko honno pallitirta goddo ya joju ha anda ko honno hettirta kuma ya joju ha anda konno wadirta o do dum do konno virgilirta o do konno yani feirta feinirta pi hoy ma koy dum don ko joyre no hida joji ha da andi ko honto rewata ha wawa wadde dum do da andi konto rewata ha wawa virgil de o do da andi konto rewata ha wawa tigi tigon siko tromp go go da andi konto rewata ha trompamo on fami kala ko fala da kono hakkille den ko hondum hakkille maden ko ya hebu hakkil ko honno wawata evitirde bonnugol image ma on ko honno wawata evitirde bonnugol ko marda ko ko dum do woni hakkil joyre den ko honno hebirta piji din don ko joyre rewata kono si a hebi teddungal a hebi jawdi a hebi kala yani ko wiyete kon e honno hunde wonde important kadna do ko honno wawata jogorde den don hande develop ko dum do woni hakkil as kon fami so ko ma sendiren ko hondu woni hakkil e joyre sina dum e lanni unade e der ngai ka tawata e wawata jawde e mudum fi hondum hande problem ji men dum fop ko woni ko wadde e hore aduna on fop ko suti den kon fu dum don no metti no metti no hulbini kono est-ce que koko wonden addugol di problème di ka réseaux sociaux di do est-ce que dun do no arrangeant d'un programme di men di e programme di men o virtere di ko di ka Facebook do fa yewtelan ko njelo hebi rehebi solution mo on tawa ko réseaux sociaux on yani régler ko Facebook on régler problème ma yo ko hombo hombo mimi do wayno de hay sino wodi no gasara ko 1% min wata inde 100% ala
ko no gasahara ko 1%. Idan kondu wali dun ko paske hande pullo futa on ko wonden do hande ko 3 group wure hore leydi din do ko yimbe tawbe aranun dum premier group on ko yimbe tawbe no fala tun ko webita ka aduna no fala tun boneji ko webita no fala tun yo inde me yaltu fi hondu fi yo kanyu yo hale yo yimbe ben arundara dun do den sekkude argol jodo ka Facebook do yimbe ben darama dum ko valeur no hara fus on fami fus okay ben don kambe be jodi tungi be ladja tungi ta mabbe ndara ko honto goddo hebi sonja ko honto goddo hebi erreur be ara be webita dum do fiyo yimbe ben inno ko kambe ati yaltingo wallahi no wodi do jama buy taw fayda si hebu gol problème ato adda kun kanyun no welabe taw ko kambe ati yaltinde on problème don kambe ati hollugol dum premier group deuxième group no wodi yimbe tawbe kanyum be ala ka réseaux sociaux ji do few kono kambe kadi bonnere ka iwata wobe u koto der ton be gerey ha be bonna be gaday ko wirtata leñongol be waday ko tuuninta leñongol troisième groupe on haaju mabbe ben namin ala réseaux sociaux mimmi darata haaju ngala ko fe'ata ka Facebook on fami mimmi darata mi ala réseaux sociaux oui c'est vrai angi da jangi da jogi biro ma on da jangi da mari golle ma den haaju ma ala ko fe'ata ka réseaux sociaux kono be inni sayi i cholung e hore gorejo ma innu immo e hore amen hande an o jangudo do jangi haye université hebi golle ari lady porto ma du wonda lady lagine ko hondu wadanda la communauté fiyo communauté hebu organisation mo tawata hande kadi dum do waway suudugol jamaa'o izan sitai an a jangi ha a hebi diplom tawa gandal mangal fu ko hatti ko nafugol fami humma kun haray gandal mangal ngal nafali ngal yaajali ngal nafali ngal yaajali izan wana ya ndaru fi wobbe go kanyum no jodi no yennindirde no wadde dum do an yani ignorabe fiw kun moni addugol do hakkille men ngi mum ko enen o do ko wete pullo futa a wolay tun no wobbe inama no nafulbe ben fo wairi no ko gonga nafulbe ben fo woni wadde fondo ko ni ko wadde kono sondari rowani ma rowani ndeya ko wona no kon wadede innen an 2017 2018 hari virtere jisina wadede ka Facebook no gasa hari ko in em onno in fo par 3 mois no gasari ko lebbi tati kala nanayo den go ono recorda wana wada dum do ka joni no lewru kala lewru walla yontere kala e yi ay goddo hino wadi goddum dum no webita ka Facebook awa an woddo wiide on wana fulbe ben fo woni wadde dum do dum no wayba virus ko ko weten do hande coronavirus on seki ko woni layude ko ko woni yaade jonno lekki alaka dabbede idan hewtay dambugal mo kala hewtay dambugal mo kala sa jodi kanga inni fi koko ni wadde do hewtal taw fami ma on an haajaka no gasa nyande go ko hore ma hore bandiraw ma hore biddo ma hore bengo ma arata paske ko wawda ko an awadata kono fami ma on wadata awawa dun cerno kono mi fala wola ndemdo e yi ata communauté e yi ata lady organizing di hetti si wonabe fuddo rayta ho organize gol hore mabbe idan hande ko mi fala yewtu gol do ko simi non o video mi fala yon fejjimo fi yo hewtu kala nooru pullo futa litta on tigin jaba o yi akumi woni kon halde ma o ignora ko moni kon halude o wada kala ko o fala simo fala o yenna simo fala o sabota mimmi hajaka sabo ne laado dadali idan mimmi hajaka ko mi andi ko gonga ko moni on halande mi do fala min blam fala yo enen be fulbe wuro be hande o do 2021 do février 2021 ye en luttuka histoire men tawa ko enen handen kadi shanzata ko ko jama o woni do shanzata e ko ko jama o woni do organiser population meden on organiser communauté meden on wobbe inna joni do wawata wonde no wawi wonde ko du wadi la landi o minimum
15 jeunes malum 30 jeunes sukabe jangube ha hendi diplome dum hara ko jangube marbe volonté gollangol communauté on marbe kadi ko wiyete kom patience andube munyagol hara hay goddo yennuma hay goddo waduma hondum e hondum a munyoto sabu ko wonda ko wadde ko sabu Allah yawmal qiyamah be do 30 jeunes be no wodi hande system da registrement ji ko wawata wadde no wodi hande website di natata a registra goddo wada inde makko den e fami makko on fami hara hande kadi en a registra don jama men o kala wondo pour kala falado be do 30 jeunes be ko be organize kala ka be woni hore aduna na innugo ko wondo america ma europe parce que hande system informatique kon no yitindini aduna on fo on fami hande goddo no wawi wonde america do goddo jodo lagine be golla e ordinateur be golla hunde wotere hara be do sukabe ko yiube min ko mi yi kon si en daraki fewndo do wallahi organize den o communauté meden e mulay hore meden yo henan on wallahi e mulay hore meden parce que hande e woni ko wete ko waylo lenyol kon woni dum hande yimbe alaka men futa jikkuji men din futa jalo alaka gollitirede en fo e yalti en saki ke aduna on sans organisation mo kala no wadde ko faala no gollude ko faala so en der balde sedani bibbe be wonden hebude ben fo wonti yimbe leydi ka wonden don hebiraabe amerika be wonti yimbe american hebiraabe europe be wonti yimbe european be ala jikku pullo futa be ala ndimu pullo futa on fami wonbe ben hebede futa hibe yaltude kibe yaltude ay goddo deja fuddi ke windan gollan do sane marche pas ko awwi isane marche pas na awoni allah on fami idan wata ontiging in no sane marche pas dina l'islam on ko fuddori ko yimbe tato pet nyande jibril arno kanelado hari ko nelado nene fatima e senna ali senna abubakri watti don kono hande dina kanno yaaji horat nallan fu organize ko communauté mudun no tawa e dina on fami surtout yimbe wonnobe julbe yani yimbe julbe organize gol ben fita be futo dina kan dum no tawa e dina mi inni lamfala onon wombe la ndarude ben sida mari biddo jangudo ha gayni da mari kotirawo da mari bandirawo dum woni ko jiwo woni ko gorko mi do torikon mi jeji on ille tan kon s'organise koma organize den o do leer wata goto wi o marsata wallahi marsay en wi al non ko tammen kono fuddo den ton jonno example hande ka wonden do mimmi do andi ko bandiraabe men jelo woni noddu golla wombe Kuwait wombe Maroc wombe Egypt taw ko wonaabe kurkede lorrede fi hondum fi hinaka leedi mabbe be yahi hibe yahi ton gollugol kono baytumbe ala organisation de défense be ala ko defanda be hibe yalti ka leedi hibe tortirede tawa sibbe mabbe gono hettino jodino wadde kala ko fala an wondo landaru gollon anne joni bay ko kambe nabbi ton hore mabbe ko du wadi ko fi honnu be yahani ton ko parce que enen en holli communauté meden on mo ala jawdi ko fus mo ala jawdi mara valeur kamen mo ala jawdi ala place kamen no wodi famiji go ko rewbe tumbe maribe mara bibbe worbe so ko ma goddo e rewbe be yalta dabbana be fiyo be hebu ko be nyama jonno bembe yahbe saggo ya nokugo tawa enen hay goto e mede wawata fewtugol be wawata wallitagol be wallahi wawata idan hide wawi organizade hande so ndari risi be yawno habe yani few kono neddo goto putin bayo ari o kanko wawi organizugol be hande kambe la puissance mondiale so ndari senegal ko leggal ngal oya sengor auno ngal ko ngal woni wilitugol e mabbe ha joni be ala resource ha e fus ko ne tawno be organize hibe andi ko be hombe ko dum wadi ha joni be developade jonnon enen e wawi taho dirisugol lagine wo si en wawi dirisugol hore meden taho dirisen communauté meden on kon mi fala ha dugol ko yen organize ha heben ko wiyete kon khalifa se ngini khalifa almami ko tawruden kon mabbe meden ben almami de futa on hara almami fulo ben dun do wona yarugol fi politique wona yarugol ethnocentre parce que yimbe ben senidira ko hondu woni daranogol lenyol e ethnocentrisme
unno certi mfami si awawali organize go lenyol mangol awawata organize go lady fo awawata organize go lady fo idan ko fala den ko wadde do wona ko sodoto hede wawi on group mo mi fala do men si mi hebi le 30 jeunes wombe yani volonté jangube andi ko honno ma do wawa be wadde research dabbite yimbe meden keldube ben ko yen organize wa heben horejo goto harade mari almami goto on wona min no matamo na an no matamo na oda kono hede mari yimbe gaynaibe de mari yimbe wonaibe capable ko ni be suudi be yotago kono si fuddama wallahi yaltai si fuddama heboto tawa ommo wadde yeso don ze ommo wadde yeso don si o wi'i hande mo komandi pullo futa fu wota yahu golle sabu hunde wotere no wadi community men on foppa yata golle sen hebi do joni innen 10000 person a registry be der on yani on group mo falden don ma dun innen do o moy 100000 person tawa ansi ko a membre jo si ko a membre jo parce que ko règlement ji wona wadede holleda ko dun do sa wonay ka der community do sa assistay dun do a jabay di do sartiji si a hebi problem de mari equipe tawo hande siga di problem ji me wondi wadde do fu hara de mari equipe hollitetebe si benno hendike dossier o lanni wona facebook ko addete o golle hay goto me yida lorra ko ni ko wadde ko woni en ala yide solution ji ma mun in facebook wona facebook won en trouve golle ko wirtugol hore me wonde jonno si den organize no en fela ali go wadu be ben fewdo do parce que ala no ko goka be yaha sinaka facebook en créali commission équipe tawo hande si goddo hebi problem ko don o yahata ko don o na yaadani ko don si problem makko hewti don haray hondon haray ko o yani haray problem o reglama dalla communauté e maradum ko do wadi nando goddo wono dogo dara ka facebook jonno si en wakilike en wadali hakkille men de negative wota wi o marsata sa jodi ke hande a mijitike ko honno portojo jo ori ha mijiti ha mo ini avio wal wira ingal do wuro no ben a 1958 ma dum a 1900 tan sa mo riture en woni ko portojo woni ko balejo tan sa mo riture en be mijata no nyande go ko ko wonde wadde do yaltay mi jotto kam mi jodi do mi wawla onon lady ka wondon do fu yi olla nanolla sa woni no ben benna dum wadata kono hande wadi ka enen e yi ka a woten inno e wawata organisade dun ko hatun fu oden fi honno sabu ko en tawbe organisation ko en tawbe ko honno mawbe meden be yahali ecole ben be jodori be organise fuuta taybe mari almami goto hebe mari ko wete ko majlis shura tawa kala ko wadata kala janno kala halo fi dina o hewtay don taho o jonne diploma ko o jonne metrol makko gol si o hala fi dina enen hande bonya don yalta don wala fi islam hin ko no wolni be ko parce que organisation ala bus hande no wolde do menen be wolobe do fi dina buyi amen hande do aka wolugol fi dina wallahi duaka sai hande nan do kari jare no wajade hande onan gida ma e debbo hande o wadi dun do wadi ko parce que o merita wonugol ka plasma ko kono imo accita yo do kala ko ofala est ce qu'on fami so hiden dua organiser de hore meden tawa yimbe dina ben ko yani ko verifiable hata wa be meriti do be meriti wonu goddo si goddo wolay do inde dina hara ko e lenyol pullo no anda hi wonde ma ko jonna do diplome yo wowlu do si goddo wolay do fi jawdi hande ko commerçant be nyelo marbe marbe usine ji marbe de conteneur kono tawa wobbe mabbe susta hay ettugol pullo golle parce que no ettirda mo golle premier chose ko atoto ko media gol honno perdenir tama parce que organisation ala hide waytun wasi goddo nabi nayi mun din ka burure accetidio di nyamu andinge kala no nyamande hore mu nge kala no nyamande hore mu ha gasa immo arta di foma di arti da kascudo kono wawde mo kala no wakilin dabbude jawdi en andi awa dabbugo gol jawdi personnellement nafata enen ko dun jokkuden joni mo kala ko dabban hore mu si hebi yaha darna etage jetta 500 million soda terrain konakri wallahi koko di cuudi wona libede hande ono wawbe ben dabbitugol tippe ka video ji andaron 2015 billahi mi wolno fi dum mi wi bay tun en acci futa yani en ari en darni konakri
en acci ka mawbe meden be darno to yani wallahi be libay ko darno den ko mi wolno dun 2015 hande ko du woni wadde ko nakari mawbe meden ben ka yawno yangani do en acci to yani en darni nokku gobe libay bibbe meden be sikkode men en darani ko nakari be fop mabbe be arayelede porto be hotta ko darno den ton kon ko perdi awa joni ko duwaden famude hande ko duwaden famude organizo den hore men hara an opullo wondo landarde do hande desidana Allah e der ngurdam madan ko piji tati wadata yettenay Allah tammako rewgol Allah go yettana fami ma prive ma on tammako tammabe on yettana communauté ma on tammabe on enen do woning awa better ka story woning ka der histoire wonde ma awa enen en tawano e yani e organizo be fami men on communauté men on bitorki on mijeji on wata goddo pullo futa yahu janga ekol janga hayota university joro da wi'a an ko woni fejjude ko hore community ma on haajaka an haajaka ko ni fejjude facebook dun ko dum anon ko ni eni anno wodi ko kipimma ko sabu parce que jangu be fu ko den hakkilde jogi ko dum wadi ina jangu be dina ben ina jangu be lekol ben joni acci dama ko be janga be wawlata si mobo ni rama jangu don jettali place ma ko on ko mo janga o wawlata ko mo janga on wolata haray ko mi inna taw do o ko woni ko wadde an o won do daru gollando sida fala harama ra facebook fes a e par nyaaki der ton hida der ton ko fotuma wadi sidun do no wadde ko fota min ko fotuma an ko foto baya fe junobe jonno kala yudo lenyol kangol bantoto ko sukabe maggol on daroto be sans strategie dim be ndara ko hondum wadi se dum don wadde ko hondum bonni ko honto yani be feggi be regila dum don si lenyol ala sukabe daroto be miijito hande so yi ko wonden do mimmi do wawi wiude on hande ni ko wonden do hande affaire o lamu Allah ko watta ko fu ko hikma makko ko hikma makko on fami si tawi woni hara o yi ha jonden dabbude laamu ronku no gasa harano hande sen hebino laamu no gasa ko goddo men enen gollanyol tigi yaayno wara ollando madon atotono sabotu gol laamu makko go parce que mara no organisation e mara mo teddinde ngay goto wona yimbe sibbe men fulbe fuuta dari yenni do ala jisalluwa yenni be le cionci hin fundo fo ko fi hebugol adunahun la'i adunahun ko tata do mannaki si tawde den organize no den organize communauté meden on mo kala no wawi wonde e nder on association hara jokka e golle ma jokka programme ma kono hara da andi si goddum hebi communauté on hida andi ko horto an wawda daragol fiyo communauté ma on fiyo regulgol on problème non mo hebi problème miden andi si hala kan hewti bedo pendum be wawai kipande non non joni hidon andi hande ko fulbe fuuta njelo soka leydi Angola hidon andi ko njelo soka e nder leydi Algérie madu leydi e modduma honno e Niger en Mauritanie mi anda sike en anda ko fulbe njelo hande woni ko hay Europe do hande de mari sukabe uudube jangube ha gayni ari parce que organisaki bembe yalta kamen be arabe jodo landa go sukkar dara sukka mo dubi 35 no ara jodo inna ko dubi 10 mari fino hegira kaydi hon jodo don dubi 10 habbo sukkar fi hondum parce que em organisaki sinadu wobbe mabbe ton ko ko'e si bembe wallano be developi be holla lawol wallahi harayno nado fewndi den kono enen tigi woni mulugol hore men enen tigi wonde mul hore men ama min ko minna taw surtout la jeunesse mi torki on mi jeji on wode ko wadan on communauté on harakadi ko ensemble wona goto wallahi sansugol tun esprit jama on do holla be ko honno waweten jogondirde haa nyande go tawade mari horejo goto wawlo wo si on do woli en fu madama o yamirali e yeddugol Allah en fu en doftoto mi yota ndo hunde wotere menen America me woni do nyande wo nyande nyalal fecciata ngal goddo waraka America har goddo fellaka ngal fecciata kono ha hande ko wona kon fellede fop o yi ata jifujo ka fella e der leydi America ne
fi honno parce que hibe organiser si goto e mabbe memama harabe fop mabbe be memama be alaka arme be ala e lama gol haju mabbe ala e lama kono sabu organisation mabbe on si goto memama harabe fobe memama idan ko ma anden sendiren kono ni endan e wondugol ni ton so ndari nyalaado sallallahu alaihi wasallam nyande be yaltina no makka pour la première fois be rada be naba ka burure abi talib e lenyol mabbe gol bani hashim wobbe mabbe ari na julbe fes kono be wakkelino be yaadi e nelaado fi defandugol jiyan dan dan jiya wona aw wadi dum horema ko alla wadam ma dum on fami defandugol communauté mudum siminni defandugol wona go e hakkunde men taho e wobbe go wonden partage video on o maximum parce que inni on mi do fala yo hewtu kala pullo fota no gasa heboto wobbe yiwbe ko mi yi kon be fama ko mi fami kon ono wonbe ndarugol ben fo mo kala fejjin video on haisko de water mi do fala o do yo hebu ko fan yo ko fan di talents 100000 partage ma 100000 view 100000 view fi hondo wallahi na dabugol inde ko ko mi suti ko hore community an on ko woni kon fejjude e o generation do wona dum hanuno hanano ko tata ko dum woni fejjude hore men nini hare konu min nataw konu min nataw en wawi wallugol lagine fo yo jogondirwo enen taho sen jogondiri e yurmondiri nelado alla wi ono ko minul mako yimbe ben nelado ko yo nelado wajo taho lenyol mabbe gol kambe annabi isa ko en lenyol mungol pertnelano dum wona rasisiyagal no wona ethnocentrisme no sita yimbe mabbe be fewali be mojjali a organizali ben non kon organizirta wobbe go andube mabbe be kafuda jiyam ben si aron ki maitrise gol ben non wono hunde wotere kon no yata maitrise ra wobbe go mi inni mi fillito kadi mi do fala o minimum 30 sukabe 30 sukabe Foulbhè jangube andube ko honno internet gollitirte andube ko honno organisation wadirte creating system kawayeten a registrugol jamamen o wade reglement ji harakala wono won derton himo andi ko suudi o reglement ji o woni so hebi problem en immoto darodin hande sen organise kedo hede mari base amerique hede mari base france si sitto men nangama do o tonyama senegal ma o tonyama angola ko delegation wonde ngeminde parce que dun do hede wayi organisade dabben ko wiete kon agreement leydi kalaka wonde hara on association men himo mari agreement fi communauté meden on peut le faire on peut le faire pandira o men nangama mali do piyama o mo o yimo o piuno do na do walino hatti deji en vote felo den de bon ino den ko bandi yaga ala fin du compte jakatai on jiwo nene makko mayino nebi so no odi wobbe gono do ko yasi ki woni be neude parce que mo e mabbe maye woni accirabe ni accirabe ni taw organisation ala ko kippabe hande si de wanno organisation ji kabe bandira e me yaha ekito kutir lagine fide wadi organisation ji ko honno suka be wata gollirde be jombindira hando e tano debbo pullo no yalta do nyano yade dabbere no gasa haisi wada ino harano no fandi kono ala sigoddo heba matay ko yasiki woni jandi dugol le mum heba matay communauté mum on kanyum ko jawdi ding hikkini yeso an a heba matay amara nenma ala baba ma ala joni hande worbe ben si a ala goddo nga jangabe jombatama ko hatta be jubbe ngin kanyum kanno yade dabbere sai hebi do fami hara bibbe ben fo ko bibbe rewbe tum hatta goddo e mabbe yalta ko jobbe njol rewbe njelu Foulbhè wona violer de Maroc do fiobe fiobe ara Europe wallahi sayno en organizino en wawayno sanzugol do piji boy piji boy haray do ko minna taw min mi wola mi fillito mimmi arado o fi wadugol ethnocentrisme yaga mo yiri dun don hakkilde mun de yo yi ko mi wi'i onon communauté Foulbhè ben organize den hore men taho wawen jerugol hore men anden problème interne et externe senindiren dun sendiren ko wiete joyre e hakkil enen ko joyre marden hakkil den do wicinoke joyre den ko kala ngar rewata ha hendoda ko falda ko dun don hida mari kala ko falda a geray rewa rewete den fo hendoda don kala ka falda yaade a geray ha jojay a jojanay don ha hewto ya kono ko marda ko valeur jodi marda din amara na hakkil ko honno din don di tabitirta di wontirta e ma
e maranakin hakil don joni valer jimending organization jimending e marana din don hakil ko honno jerirten din don idan sen wakilaki en hersoye Allah yawmal qiyama hersoye mobe meden be paske kambe be yahano ekol no gasa ko dido tigi honno be yetta bi e ma e ben be adda e Europe ma Amerique paske am 1800 am 1900 hari Amerique no existi hari Europe no existi kono be addano kambe bi e mabbe be be addano be do Amerique do e der histoire ji din hollama no tawai atibe nadugo l'islam ben do fulbe fouta be addano be do mentay ko slavery be ari ko esclavage ya galbe arno kono be ardi e dina mabbe kambe ardi e nedi ko mo e mabbe be jonni be kon be ardi e dina kambe be nadi kado kadi enen non en arube do taw ko ajetta hore ma visa arado aren ha hewten do kadi taw honno taw ko ya ar taw joni an ko ya chanzo wonta lenyur go wonta neddo go kon dun hebi enen mo kala no jodi tun sa fe no no habiti tun kanyun ko ma tun hendo aduna ko hay goto enen e mara rekilo o mijito ko honno organiser ta communauté men fita en perdu ko Allah joni en kon taw haray halakan duudi modja halakan lannata mi fillito ko mi wawli kon si tay woni communauté on be yi e ko mi yi kon surtout la jeunesse di problème di men handen kadi di wonden lilu gol ka réseaux sociaux do wona enen tum mari dum kala ko yudo wadi e hore men du wadi e hore di ya communauté ji fop kono kambe hibe mari cellule ji der ton ko tawata kala ko yani ko dom be dogata be yahabe regula dum don don hatta don lanni enen non kala ko yani bay alaka naben hina imamu be memben hina mawbe memben hina jangube men gandal annasara ngal wawi organize golle kala ko yani ko en dogaren ka Facebook en araido wirtindiren do mo kala na no beeda ko beeda tu wali dum menen dum mo kala fami na kanyun ko fami waliyu ha nyanda hewti kam wo mo kala fami na kanyun ala burdo fami mun go mojjude beeda kambe ko kambe tun bonni ko kambe tun tuni nyande go non hewto yakama taw kam bura no holede haray kom troto mi jeja on surtout onom be sonnabe parce que ko bibbe mon worbe e modi be modon tun woni e di rezoji yo toro kadi kala won do wadde video ka réseaux sociaux do so yi o video do yo develop kan kadi dun do o accompagner dun do handen kadi yewtereji men din ene wonbe be wadde video waden ko honno organiser ten communauté men on harana tuma kala goddo i problème are wirte mo do yani e lilen do hore men lanchen communauté men on mo kala mede yo jogi joni ko honno waweten organiser de communauté wallahi sen wadi en waway billahi en waway Amerik do de wa hebugol agreement do organisation communautaire tawa ko fi kala pullo fota heben on Europe yahay nyande go hata wade mari ko wete kon khalifa hara kala leedi lando bo fala de yidugol aduna wallahi sen immini mo yahay mi wolno do nyande go e class hari lan tinina do pay koy minni onon be yimbe hebaabe Amerik do si on wakiliki on jangi nyande go tawa ko no woni ka maison blanche minni nyande go aro ya tawa pullo fota do ka tawa ka maison blanche hikka 2021 do John McCain ka kono Joe Biden onomi do pullo fota ka onomi pullo fota ka maison blanche awa bebi be wonne hebule sen organiseke fondo do wona dabbugol laamu tun kippam be dabbugol laamu yo be dabbu kono enen taw organiser derga organiser taw ka der suudu men sina du wallahi harayno hulbini harayno hulbini awa mi fala do e 2021 sitay hara fulbe futa ben wona bay enen goddo wolay hara antigi dandi dum do ko gongani kuno tewda pa sabota dum don wiya dum ko zero no o programme aljanna family ko fuddano do boy critique ko dum kanyun kadi ni latota ko gasata alhamdulillah hande hibe avance de tout awa piji din sa sa yi hunde do ya innu marsata accu taw jonna hore ma tan meje to da developer assise compte kim addikon wi ano gasa kanko no addirino marsata ko si rewira mani marsay analiza na ya tayu directement inna gasata fi marsata no kono marsay wallahi sen organize ke do en jo inay do goddo immenen deten equipe molanado har handen kadi kala halo do fi dina o yahay taw don
o siwe don andeng ni o do do doa world de fidina kala wo lo wo do fi communauté on hara o siwe te haola ba pos o andine kon no waulata hara si sido mede mema ma kala ko mema aduna e waway daragol fi yodun don accu na fi toni gol goddo kono non ko lisla qur'an wi en la tazlimuna wa la tuzlamun wata on toni taw jabu kali tonyede mfami kono enen se jodi ko toni dabugol mbudi darna etaji jodugo dabugol mbudi en andi dun nafata paske hatta be warain hatta be piyain hatta ka yawden ton be lorrain hatta wirtoden nafago dabanten jawdi ndin gawa nafago dabanten jawdi ndin haray mi tori ke on jama wata Allah okku en di valeur ji di jogi den do fo joro de wa en wanai ronken andore kon dun jokkuden hande mimmi do andi billahi ko sonna be njolo woni noddugol lam fesa sabu ko woni ko yide no fiddude tawno mapini be na hay sonna be tun wo be harabi e mabbe lan nino perdugol e de leede karden do bi e mabbe lan nino perdugol sabu an sabu anga organisation ji be hebali jawdi be hebali bibbe feewbe be hebali kabe hota kame idan haray mi tori kom mi jeji o mi adda do ni mero ngon joni fi kanaf tawdo haray e wawayay no fala contact gollan ka WhatsApp fi ko ko wiuden do si tayda mari biddo ma bandirawo ma siddo mi tori ke ma geru hewtina mu dum do organize den wana fi wadugo gere wana fi tonugo goddo ko organize gol communauté men on taw directem be taho e lawol gol tan ina den gol ko gol do wawata organize gol len ha en fo wowlen hala wota harana e mo kala meden sabotu goddo andu ijja madan da an ko dan sacré ko Allah subima o wadu ma tawabe o do communauté yo wodu an kadi ko wadan da be do hara yawmal qiyama sa daro ike awi ay Allah mi wawano wadande julbe ben fu Allah mi wawano wallita gol aduna on fu kono non min kadi communauté an on haribe fokiti unagol kono mi dari no min kadi mi tawti group on me wakili ha men orientibe no gasa koko wonde wadde do hande na hande yeten enen nafa mum on kono sem fuddi ke lawongol bibbe meden aroye be ben be heba ka be jokko sinadun haray ko perdi woni arde sabu biddo hebaado Amerik do ayya do yimbe jido nene gotobe joni min e nene gotan bibbe am ben hebaama Amerik kanko bibbe makko ben hebaama France bibbe am ben wolta français bibbe makko ben wolta anglais be jido non be wolta polar be alaji ko pullo min e makko ko men nene goto simen nido men mayi ko honno be bibbe do jokkirta en dan billahi alaykum a wata en felu goddo wana manin kajo wana sosojo waden ko konde walede do wallahi alazim ko enen ko enen tigiri sege dia leji kambe hais goddo ko bondo mabbe kambe tun dare example do mi jonna example alpha ko arno do en fu den andi ala ko sey ko wadali alpha paske o radino mo ala ko be gerdali kambe dido kono de tawno ko kambe lenyongol bay alpha ari ko no ngonni o wi o jettita laamu ngun kase ko accitino don fi hondo naka konte accitino eske konte gollare la Guinée bir ko ay ko haistawa hayso bonni hi kono ko fi hondo yiltata gol ha bawto passe ko neddo mabbe onno fi kala onno ko wadi mo kon fu kono kanko mo andi onno konko ko moddo yeso yimbe ben haysko bondo ko bondo mabbe kambe tun awam tori ko mi jeji on wiuden sendiren yoyre e hakkil joni heben hakkil heben hakkil taw ko honno wawete organiser de hore mede haray mi adda na on do ni mi rango inshallah jonna numero mbuye mon no jogi numero ko dun do ko juste special juste 30 jeune mi fala kala ko woni hore aduna Allah on wawe humpondirde haranaya ar inna lam marsata ko ya ardue ide insha Allah marsa dun no woni ko ajiwo woni ko agorko se ngini non kadi suka ko ittude 45 an haale wona ben tun kadi hay mo ben hiden faala kono surtout suka be wombe evolue gol kanyon e aduna on hande ko ben faala den parce ko ben buri humpitaade kono aduna woniri on fami haray se tay woni attandini dun do waawa marsude a tawete fuddotobe ben organise gol dun do e wada woni system a registrement har kala neddo ka woni
hiden jogi address makko on complet hiden hollimo kadi ko hondum enen communauté on tandinordem mo wona forsugol mo awata forsude goddande a biddo ma me no gasa sa hollimo lawol gol ko gol do lawol do yaarude fi yo communauté on fo surro fi yo communauté on handen kadi kala problème mo hebdo yoro regulo intérieurement inshallah no gasa be waway wadde dun don inshallah haray ko do woni min on ko mi ikon haray non mo kala analyse ray no falira non addude do inshallah e duma on e numero an haray hino modo yettemo si ko amere ko on don ko 347-523-3007 si tay ka kayasi won don on wadai please eng si tay na ende lady america ding wadai taw please eng wadon 347-523-3007 na yon inno noddai paske si jama on do fo noddi mi wawata dum annagol ko message addan tollam si don fala windon andino lan kadi ko fi o programme do paske buyno addude ni honno mendato audio ji buy wobbe ara ko landagol lampiji wobbe ara ko fi aljanna family wobbe ko fi gine charity dum fo no wodi on famude dum do ko fi o programme men do harana ne bingol dum do si jama on wakkilike do wallahi e der enna haray wodi piji buy ko sottinden sinadum e muliray ni wallahi sinadum e muliray ni yalla dando en na retum hande fulbe aduna allah fo hande koynen buri loude koynen buri lorrade du yo henangon fi hondum be ya fulbe ko valeur jidin be hikkini yeso non be addi jawle den kono enen ko jawdi den hikkinde yeso da wakili yeegol psiddo ma pullo da wakili yo mai fi ayya hebu jawdi wallahi jonim jonno example be yimbe meden hande wala no be utiliser do 2010 2015 foka pouvoir do joni muktar jallo en do commandant bariem o ya menda ko mamadou alpha bariem be hande konto be woni hi nyande be darfo no be wada piji fi lorugo communauté mabbe on de nyande be sikko dum iwata hana hande be itama awa ko fameten wallahi he sen organiseke yimbe mo buy hande no accidude en be yahano kugo be yahano kugo ko paske enen en organizaki jama men on buyno fami wonde masi aya hali golliduda e lamungu sa suuda ki siddo ma on sa potita ki siddo ma on a hebata jawdi a hebata teddungal a hebata ko falda ko ko ma itten di mentalite di ka hakkille men anda a teddi wosida wonde jama ma on wota goddo go o ma jawdi go ma leddi go burani yimbe maada ben an ku dum do waden taw sen hebi dum don en hebi hakkil en bejjiti hore yoyre den en andoyay ko mawbe meden ben andono ko inshallah harami ko dum don mari ko min naw kala tawbe ben no wakili o programme do hibe andi be waway golle den na dum do na de indu gollantun ko dum ko tawhida andi si alandama hida andi hida jogi diploma mo janguda hida andi ko janguda kon sai an andi a merita dum don ndaru sibbe mada gore ma be anduda ben be ara do taw ko ma hebe yimbe ko organiser parce que min to mi wawata wadde antun wawata wadde mais sen hebi taw group equipe organisation on en wada e piji din fo dalle norme jetten tam men on nyande go tawa communauté men go Allah ta'ala hara mi hollita e on numero de wotere mi kupa inshallah hara e hinu numero on do fi kala fala be contact golla ma dum addon ka messenger kadi son addi don audio e numero mongo en wawa e famu dirte haraim torike on kala addo dum do naya addo ton hiro dalan ko ya andinan sayida wawi hida ko adda ko re programme on ko honto kadi yani ko hondum kadi ko ha on toni niveau diploma on en famude parce que dum do ko ma heben taw dum annibe haray ko dum don mari ko min naw haray mi hinni partage ne en video on maximum an wawon do daru gollan do no gasa hara janga no gasa hara yida ko mi woli do ko hara welataama hara atandi ni marsata kono mi torke ma fe'ina nan video on ans atandi ni marsata no gasa goddo go kanyu yi o yayi o tandino no marsa